Banndiraaɓe sehilaaɓe, no mbaɗɗon? Mi salminii on, mi juuriima on. Ko min Bokar Ba arti e mon waɗande on yeewtere ko faati maanaa nganndanɗaa hoore ma e éducation, nehdi. Nehdi hanki e nehdi hannde e réseaux sociaux ji. Ndeen yeewtere noon, pawmi ɗum koye maanaa nganndanɗaa hoore ma cate ɗiɗi mawɗe. Catal gaddangal ngal wiyetee ko agent socialisateur e société ji ɗi fof, holi nehooɓe. Goɗɗo o noon ko les supports didactique éducation, holto tuggiɗen pour neede. Sen ngari e catal manngal ngal woni agent socialisateur. Eɗen nganndi nehooɓe e société fof to mbaawɗen yahde fof, les agents socialisateurs ko ɗi tati. Ils ont Première des choses quand même ko famille, parce que ko ɗoon joomum jibinte gila ko suka, mawna woni on premier agent socialisateur, haa joomum daña duuɓi 7 naata école walla duuɓi 4 nde naatna école fof walla nde naatna duɗal Qur'aana fof. Deuxième agent socialisateur ko on woni école walla duɗal Qur'aana mum. Et troisième agent socialisateur woni groupe de pairs, maanaa nganndanɗaa hoore ma woni yaadiiɓe. On hanki, donc, e nder famille aji, sen ƴefti exemple, eɗen nganndi famille o e nder éducation men, e nder nehdi men, famille ene waɗi impliqué no feewi. Parce que cukalel gila ko suka, maanaa nganndanɗaa hoore ma, ça dépend aussi e expérience uji he, liggotto gila ko ɓooyi koye baamum. Suka debbo en général wonda e yummum, ene janngina liggeyaaji. So woni ene yaha gese, yaha gese, ene reenoya widdu, gila ne reenoya widdu, maanaa nganndanɗaa hoore ma ko ɗum waawi, parce que waawa waɗde liggeyaaji mawɗi ɗi, wonano tuubakooɓe mbiyata ni droit de l'enfant, parce que enen gila ka suka, effectivement, liggindeɗaa ko par rapport e doole ma, e ko mbaawɗaa liggaade. Nde mbaawɗaa rende widdu nde, ndeenaa widdu, nde mbaawɗaa wekkude nde, mbekkaa, nde mbaawɗaa remde nde, ndemaa, haa effectivement ngona adulte, walla ngona adulte effectivement, ngona mawɗo e waɗde liggeyaaji mawɗi seeɗa seeɗa. Suka fof ene jogoo comportement ji, maanaa nganndanɗaa hoore ma mbiyata déviant taw yaadata, maanaa nganndanɗaa hoore ma enen société o fadiri ko noon foti yaadude. Donc noon ko ɗum ɗoon ko jinnaaɓe ɓe mbaawi waɗde ɗum corrigé, ko kamɓe mbaawi fewnidde ɗum ɗoon. Donc jinnaaɓe nan ɗoon toujours pour fewnidde. Donc la famille, eɗen mbaawi wiide ndeen omo wona ɗo vraiment. Voilà, yimɓe fof ngonnoo. C'est vrai, effectivement, donc société ɗi change, ɗum mbiyata échelle en histoire. Donc on ne peut pas hannde kadi encore fadde aduna o ne yaara noon, mais quand même il faut mbaɗen adapté, ma en ngar so Allahu jaɓi e on ɗon chapitre. Donc famille o, donc on va voir encore, hay so kikiiɗe ari kadi encore, ko famille o ni kadi encore watta, maanaa nganndanɗaa hoore ma renforcer ko cukalel ngel janngi to école mum to, guɗuɗal guɗar walla école, walla waɗa corrigé, parce que kikiiɗe nden ko tindi, daari e cifti, kikiiɗe fof sukaaɓe ɓe ngara e duɗal, effectivement, duɗal jeynge, ɓe keɗo tindi, ɓe keɗo cifti, haa ɓe ɗaano ni. Fouta change, ɗum mbiyata les échelles spatiales et les échelles temporelles. Nden ko effectivement a yiyataano lumière, nden wonnoo ko lampaaji pétrole, wonnoo ko nden pétrole gasi, walla pétrole gasi, walla leɗɗe e duɗe, donc jooni ene leeri. Groupe de pairs déjà gila ko jeune, so gayni effectivement heɗaade tindi, hirtima haa gayni ya dingiral jakka, voilà, ene fijoya, ene fija e sukaaɓe woɗɓe. Kamɓe fof noon eɓe nganndotiri, et puis so ɓe njalti, d'une manière générale, eɓe nganndi ko ɓe mbatta jusqu'à certain âge. So ɓe mawni noon aussi, il faut ko ɓe conngo. C'est pourquoi parfois, il faut ɓe conngo. So ɓe conngi kadi encore, hay ko ɓe conngoto ko, on dirait que c'est contrôlé par la société. société toujours jogii contrôle. Il y a toujours, effectivement, hol wonɓe ɗo en, ils ont le contrôle social. Neɗɗo ko cukalel, effectivement, hol famille o ko watta apporté, holko addata e mana ngannduɗaa hoore ma, et puis njiyen encore duɗe ɓurana ɗi e kikiɗe kadi encore éducation tindi e cifti e daari, et les groupes de pairs, ɓe fof jeyta ɓe toujours woni koye tradition, n'est-ce pas? Donc, c'est pourquoi eɗen njiya lien social fort hakkunde yimɓe hanki, et puis effectivement par rapport à la société et tradition ngaji. Hannde noon koko changé, il faut yimɓe mbaɗa faire un peu attention. C'est vrai que changé beaucoup, on nous avait prévenu déjà, il y a eu plein de changements. Le changement pendant la colonisation ari, joni encore changement goɗɗo ari. Changement ɓurɗo heen waɗde important surtout que les médias. Les médias, jafoɗon, les médias woni les nouvelles technologies. Dans ces nouvelles technologies, qu'est-ce qu'il faut, ko yimɓe poti famde? Ko ga en ni ummi, mais ga en, ɓe mbaɗi formé des sociologues et enseignants ji, mana ngannduɗaa hoore ma pour waɗde prévenir population ngaji. Ene woodi luwaaji, luwaaji a waawa fidde tan aɗa wiya mboɗo yiɗi ƴettade neɗɗo internet, ƴettoɗa ɗum, c'est impossible. Ga sa waɗi ɗum ɗon ko pénal. Toon noon Sénégal njeyten, walla dans notre, e leyɗele men ɗo, droit o encore ne heddi. Il y a beaucoup de choses ɓe poti waɗde. Lien fort gila ko ɓe sukaaɓe, tindi e cifti e daari e nder galle toujours, n'est-ce pas? Ɗum wata bama tindi e cifti e daari e nder galle mama, comme le chante Baba Maal. Donc, sen jii ɗum ɗon hannde kadi natti, cukalel ngel ni hay so jooɗiima e nder galle, jooɗiima e baabiraaɓe mum, gooto fof mana ngannduɗaa hoore ma, d'une manière générale, wonata koye réseaux sociaux ji. Ɗo noon ko pullam jeyi. So woni ɗin on changement ji ngari société e sukaaɓe kadi encore so ngoni téléphone aji en ni, en ngannda ko ɓe mbatta e téléphone aji he. Ɗum woni premier aspect. Deuxième aspect kadi encore ko faati e école. So ɓe njehi école eɓe njanngoyi, d'une manière générale, est-ce que hannde ene waɗi suivi? Hannde en nattinni jogaade temps pour waɗde renforcer. C'est vrai que nden baabiraaɓe ɓe mbawano wallude cukalel ngel haa waɗa calcul, mais eɓe njogii méthodologie goɗɗo, eɓe njogii pédagogie goɗɗo, taw cukalel ngel ene faama hay so woni waɗaaka expliqué. Parce que ene woodi pijirlooji, ene woodi jeu ji, ene woodi confiance. Ko ɗum ɗon noon hannde kadi encore manque, parce que Mais oto njejjiten ko waawi wonde heen fof, cukalel ngel hay so woni e nder société he, wonani e société o. Donc hay so faami ko watte société o, hay so faami no calculirte, faami devoir ji mum, holko faamani encore. D'une manière générale, en njiyaani woni koye waɗde déconnexion. Nde miijaade hannde holno waɗirte réseaux sociaux ji ɗi e nder galleeji he, sukaaɓe ɓe holno mbaɗirte préservé e naatde e hono site uji taw ngannduɗaa a waawa naatde, mana nganndanɗaa hoore ma mbiya aɗa jogoo sehilaaɓe wonɓe oto bannge aduna he, taw mana nganndanɗaa hoore ma e nder galle mon, e nder wuro mon, e nder to mawnuɗaa déjà, holko fewani ɗon? Ko Bocar Ba, mi salmini on, mi juurima on, ene raɓɓiɗi noon, ma jaafoɗon.